caggal nde Touba dañi caɗele to bangal ha joni yo layru toɓoli kewɗi juppito nenne ha wuro ngo wonti ndiyam jagorgal kalfinangal hydraulique et de l'assainissement hono Cheikh Tidiane Dieye waɗi jilu toon to Touba to henne e talata henne e yettinde konngol laamu ngu henne nan dari darde ngam addude ballal muɗum kala ko fewte kono wallita wuro ngo henne e iwde ɗeɗo caɗele tawi ko caɗele wameji toɓoji Touba nonen sen ciftini toɓo ngo sabobini ha waɗi mayɓe haɗan ɗon tan nde tawno ndiyam ɗam nangi wone galleji ala ko haalno nenne kabirɗe bonɗe e nder ngoɗo toɓo e maɓe ɓe henne ina jaa henenne ɓiɗɗo debbo goto jarteɗo duuɓi joyyi kanko Cheikh Tidiane Dieye jagorgal kalfinangal hydraulique et l'assainissement o holliti henne ɓiɗɗo o henne koko yooli caggal nde ndiyam naate galle jiknaɓe makko e konngol makko o addi yettinde duwaw hono hoorejo leydi ndi henne e dendagal gouvernement o henne e gardagol premier ministre Ousmane Sonko doole mabɓe sembe mabɓe noon henne o holti henne maɓe daro henenne ha Touba iwa e ɗeɗo caɗele ministre o henne o waɗi jillu makko e nokku ganduɗa henne ndiyam ɗam ina heewi ha tengti noon hen ɗon ɗo résidence Cheikh Khadim Rassoul ɗo henne wonde e grande mosquée mo Touba o henne o yettima ɗon henne Cheikh Tidiane Dieye ministre o henne omo yaade délégation ha tengti noon e directeur général de l'office national de l'assainissement du Sénégal e hilfaɓe wonɓe tawi jeeya koye région de Diourbel e maire mo Touba réseau d'assainissement o sen ciftini ala sembe wawde yaltinde ndiyam ɗam naɗɗam e leɗɗe ɗe henne ha tengtino nenne e leegal hannoɗo saaha grande mosquée o ene heediri toon henne peeje mum noon henne e konngol ministre o henne ko darnude équipe aji ngam ha joni yaltinde ndiyam ɗam e ngoɗo wuro Touba.